ruttude njettoor. Kaw Amadou Alhaji Ly, a jaaraama e ngol juɓɓingol ñeeñɗungol karallewol ɗerewol haatumeere hitaande ñallal kala. So goonga, ɗum wonaa huunde weeɓnde, sabu ñeeñɗinde ɗum nde namdi ko ganndal e sahaa e kaɓirɗe e keɓagol timmungol haa yetti e fawde hito mum e ɗerewol he. Tawa ko targol juɓɓungol, peewngol, belngol, tarirangol daande wuurnde worworde. Neɗɗo kala nde waɗanaa moƴƴere, woto ronku ruttude njettoor, ko famɗi fof daraniiɗo ɗum e naange, teenoyi addi fukki, kañum ina huutoroo no weldaa, tawa hay tanka naamndaaka heen. Baɗanaaɗo moƴƴere biskitde waɗɗaaki ɗum. Waɗi ɗum tan ko ruttude njettoor baɗɗo o haala e dental ina weltanii ɗum, kañum ne weltoo. Jokka tiinnaare, baɗanteeɗo o kadi ina waawi haa jooni duwaade walla duwanaade dariiɗo e waɗde golle moƴƴe haa teeŋti. Walla haa jooni tawi sinno wonaano dental ngal maw ɓooy majjude ndeen huunde walla ngal ganndal. Waɗde so liingu ñaami karaw e no Haalpulaar en ngoowi wiirude ɗum ni, yo yettu Allah, yetta lawƴooɓe. Haalpulaar en ina mbiya kadi njettoor heewata poos, kono ina ɓuuɓna ɓernde. Ko ɗum waɗi e dente men WhatsApp ɗe, eɗen nganndi wonaa ko addaa e majje fof hawranta yimɓe fof, kono waasata ɓe ɗum hawrani, walla tawa ko huunde heewnde nafoore, kono tawa heewɓe ƴellitaaki e nafoore mayre, tawi saabii ɗum kono nde yoortiniraa e dental hee ni. Tawde enen fof eɗen paamondiri, neɗɗo timaani saka ngollon mum haa arti e am. Miin ñiŋoowo golle goɗɗo o, waɗde potmi ko jaɓande banndam juume mum, mi ooñcira ɗum no ɓuri yooɗirde e haanirde. Tawa ina jaɓɓoroo haalam ka hakkille jaajɗo, bellitiiɗo, beytiiɗo, kebiiɗo e jaɓɓaade e faggitaade humpitooji kesi ballitooji ɗum e yaarude yeeso e fannu mum. Koɗo Allah ballintoɗen to arwande e to wattande, yo rokku en ɓerɗe laaɓɗe duttooje jettoor kala nde goɗɗo waɗani en moƴƴere walla darani en, heedani en ɗo en mbaawa heedde e waɗde. Sabu kala mo mantaani yimɓe e moƴƴereeji e teddule ɗe mbaɗanta ɗum, yettata Allah. Ari kadi e hadis goɗɗo ɗo annabiijo Allah mo jam e kisal ngoni e mum wiyata, "Sayyidil qawm khadimuhum." Ɗum firti ko darantooɓe yimɓe e fiikuuji mumen, hoto ɓe njiire walla njaggire no yimɓe walla famɗuɓe, no jiyaaɓe walla famɗuɓe martaba e dow ɓeen ɓe ɓe mbaɗanta moƴƴere walla ɓe ngollanta. Eɓe ngoɗɗi wonde ko ɓeen cikkata e maɓɓe ko, ɓe ngonaa ɗum, ko ɓe hoohooɓe maɓɓe tigi noon. Joomam, yaa juul e annabiijo ma Ɗaaha Ɗaahira laabi ɗi juulɓe njuuli e makko e laabi kadi keewal tagaaɓe ɓe meeɗaa juulde makko. Amiin. Yaa aan joomam, yaa jaabo ko ñaagimaami. Dental Tufnde Juulɓe, hooreejo Son Excellence El Hadj Boubou Sangot, maccungel Allah, Allah tedduɗo, toowɗo, jurum nder, poɗɗo huleede o. Kuɗol Amadou Tidiane Kane, ñande 18 lewru tataɓo, hitaande 2024. Musidɓe tedduɓe, on njaaraama e kettugol mon.